jappade banta mo don tafsir qur'an gondo e der surtu bakara te idib tilka rusul e tay mana jey banda o ko hombo nabe bismillahir rahmanir rahim o wi te hande ina hawli lewru na yara e holdu e lewru mana duwen gonden du ene yara hande bu sikke balde sakko jeedi di hande balde sakko jeedi dum ko banda mana hono premieru banda badado e der maña umuri do zuwirat o mo hodo mana kide yettini do jeen jeene subagena arde dum gorko e mi rokki mo bandaji didi non bandaji didi pay ko to mada mana tin ko di banno mi no joodi mo rengi dange nawo o jettidi do hande e sappo je lewru he o wi o ma damini yide faado ton hande mo rokku dum bandaji di hande di ngumo do to dañi ko Allah jabi wala joom mi ta ko jango artay modo on ami do bandaji di pay ko to ma ti do ne ko mi dañi garo fa Allah jabi pay ko to ma do fa Allah jabi hande di ko bandaji tafsir tan ko ngara fa ina do wona goddi fa Allah jabi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim lewenti mane feemi doni mon onon wonde joorat be to bodo nyaago Allah yo bandaji taw onon jame cellal yo Allah beydi sembe men beydana en barke ya rabbal alamin yo Allah won gaynako wuro elade umne faame ken folbe so Allah jabi ay bismillahir rahmanir rahim wa tilka ar-rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din tilka ar-rusulu o yibe do nelade faddalna min burni ba'dum hunde mabbe ala ba'din do yibbe o yibe minhum inay mabbe man kallama Allah on baawdo haalduge Allah jaatuma Allah hokki martab haalduge Allah ko wayna andi Musa ni warafa ba'duhum darajatin warafa bamti kadi ba'du hunde mabbe darajatin martabaaji o wi tagal dum reewon goddo wa ataina min dokki Isa ibn Maryam al bayyinat wala Isa annabi Isa ibn Maryam bi Maryam al bayyinat min dokki ko na serda ma yubayyinu bayna al halal wal haram ko waawi serndude falto hakku ko dagi e ko haram e bayna al amri wal nahy hakku ko yamira e ko hada bayna al khayri wa sharri hakku ko moddi e ko bon eyo tagal dum reewon wa ayyadnahu min sindi rabbaka bi ruhil qudus mana hono jibril cedido jibril wala sha Allah wallahi min law sha Allah sunna al bilam mak tata lan dum min ba'du mak tata lan dum dir ta saka hab ande gona be nganda min ba'du al arbi tagal an ba'd walakin ko wonten ikhtalafu be dur ndiri wad den do tan hun ilay mak mana amana dum dum Allah na fi o min hun ilay mak kadi man kafara be ni fe fori kadi ha mbora o kon tan wala sha Allah sunna al bilam mak tata lu be kabatan walakin Allah kun al yafa'al la gonne huldu ma yuridu kala ko Allah haaji ko dum woni ko bada ala taw wala ko to bi ya ayyuhal ladina amanu e humul gungal o do jeng ko nodi ya ayyuhal ladina amanu o fantima dendangal tagor de tu o hendi bang gondi Allah be hoddon gondon na dabbe jeng gondon qur'an gondon muhammad rasulullah gondon iman al-islam gondon iman asudu ka ko qibla ko do ne ndo do wi ene gondi ko yawmal qiyamah ene gondi al-janna yobir ko mana gondi ko golle magi ene gondi jengol yobir ko golle do golle kol kon goni amanu en don no ya ayyuhal ladina amanu e mudugal anta ko latte min la razaqnakum min umar bin ma'kal razaqnakum kala ko ngardi dum min qabdul adi tanani o won min razaqnakum e ko ngardi dum dina e mi to mo fa a e fere mo ko ko ardi dum allah hokki bani adam jida kay e jaw jida e miracle jida e dole jida e wari hudo jida e tigere ba kala ko ngi da to tawi jaabe jaati a jaati ni dum do won mana anta ko razaqnakum razaqnakum ngardi dum ko min qabdul adi an yaatil ardi mun yawmun yalam ngalda la bay'u fihi yani on gabu kadi an yaad ar rewmu yor mo ganda la bay en fi ngey go ala ton wad bana bana ko men ta ala ton wala khillatu wala filan wala biya wala filatu kayla kadi ala ton o rewmu go won wal kadru o yi heter wala safatu o mo bani wal la bay en fi wala khillatu wala safatu bay en go ngey go khillatu woni kayla safatu woni ko wal o yi wal kadru yeddu be Allah be hu zalimu la kadru toni toni be sirku e be ko la Allah na Allah non o wi ta fami ngadde ko ayatul kursi are modo o wi Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa 'indahu illa bi idhnihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa ti'a kursiyyuhu fis samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al 'aliyyul 'azhim wadi mbaddi ni ko mi jangal ma yel ngal tawa pa min non ko tafsira de badum halaba o wi mana Allah no Allah la ilaha illa Allah wa sunaka al hayyu kan ko gurdo ko wuri ko tu al qayyum kan ko darni do dendanga ko tokno ko tu o wi mana matala jodo ngi goddo la ta khuzumata jagga da mo sinatun woni sinatun ko ngum woni mana sinatun woni
wala nawm wala tayyib wala nul lahu kan gudi ma fi samaa'i kan kun azmauji ma fi ladu gondi de jidi law ma fi samaa'i ma fi ladu o wi man zal ladhi wala mawdun fuf dugi do dole mana en yefaw fad inda hu makko illa bi idhi wala yali o wi ya'lamu ma andi ma bayna aydihim kan kun ya sama be kambe gido hala kan o ma khalfu e kan kun gal ma wala yuhiquna be sabaa'i be shay'in hu ni ngi gandal mo ay hu de e pinda de gandal mo ke hedde hu illa bi ma sa'atuna ko aaji dum na kay wati ayaji kursi yu lamako mana o do kursi wana si o do ko wati ayaji kursi yu lamako asmanat asman di jeddo wal arde de jeddi o do ko wi mana holdon wala yuhi wala yahuduhu tampina ni mon kantongo wa yaji ni ko wala yahuduhu tampina ni mon hifdhuhuma rende kantongo tampini dum ko fedaji keddi ko ron kanko Allah dum tampina ni mon kantongo ko wal yaji ni to jogi de hen kando ngel bangel no gambini ko dar ko perdana andi hen wawa rende hay lok kono Allah no kantongo ngal wal yaji ni kanko dum anani wala yid wala yu'iduhu wuldum wala yutibuhu tampinani ma fek hifdhuhuma rende dum huwa no kanko al ali kanko won tawdo tawdo kala ko tawmi al azim kanko woni mawdo mawdo kala ko mawni o to wi la ikraha fid din la ikraha fid din woni forso ala indir din neka ala idu a forso ne do indir din sabda forso ne do yowad din to tawi mana awti ma an forso do modon o mutinta ko watta ko te o parke tonati yidam dum non ko wadi Allah wi de forsan ati yimbe ko suwa mudum ko do labu ko wala o hali aljanna o hali jeyngo o wi jakk digga do digg o ma yenna tan may defa arore dum non taw ni dande ko mayo salima rewde Allah yo dada hasil wanda ko mudugo rodi ko fay genal te rutta de ala ngono wi la ikraha fi din forso ala din kar ko ngata bayyan o kamini ardu ko wiyete pel ko mel qayyi umar de o nyaa ko man yattu kala mo yeddi bidda hutu ben hom tobe manan ko ni dawa fite ko ni hom tobe mo yumina billahi o gongini Allah fagar gonga istam tak on nan tiyo dil urwati tinde al musqa ngerand lan ti samala hande ala rawra saka wurtito ay wallahu Allah samiun kanko nanno alimun gandino o doni goddo Allah Allah to tawi be lurdi be be waliya be ngodi be waliya be ngala aha kay wali ni wodi kon non ina yodi pilen kongol gol non sabu wali ko ko an dem dadi Allahu waliyu Allahu Allah waliyu kanko ni gaynako Allah dina be amani gum dal be ko Allah woni gaynako mudube yukhrijum ma yaltina min adh-dhulumat umur de ni pere majjer ila nuri fawde lela wal kanda wolde dina ben kabru yeddi be Allah be non awliyaahu woni waliyu be do awliya woni waliya nak adahut ko hom tobbe hono tibiri baage nyugam nyugebe en timobe en dendangal wilebe lotobe wilebe be cakene ta jowo pan gandi galle mudu aragi man lotobe wile ona bok o wi manama tala yukhrijum ma yasna min al-nuri ummat de lera wal gandal woni fof en majjina himbe ngitir men lera wal gandal woni fof kala kono beyda gandal te kadadum kala kono beyda pinat be jida kala kono beyda manangal be kad himbe be jida ko jolorat men be jida ko puntu tibel tan eyo o wi manama tala ulaika ben do yukhrijum ma yasna min al-nuri ummat de lera wal gandal ila zulumat fodi nimbere majje wari no gudu ulai ka beeda ashabun nar kambe goni jomira be jeyngi dum ne kay hunno kambe fiyaaji dal jeyngi ko na haddo ko be saato be to wari no gudu moy alam tara bela iyaani en jalti ka ala en nafi hal hakku na murud bu kanan to leydi ira no waddo an ibrahim gila mana on sa an ibrahim mana ina fuddi fanyinda anna bagal mudum en der ira o wi alam tara bel de fi fewdo on ganda haajja kambe de ibrahim on ibrahim rabbi e jomum mana on sa o hamni ibrahim ko bone jomira ibrahim hali hal alfan waye dama ko no bare ni kanko lamdo o yi dafa dama rubu kan dama rubu kan an ataahu allahul mulka wal jabra bi antuma ataahu allahu allah hukuma al mulka wa yajal lam ko hol ngul lam woni lam ko ko kanko namru kanko lami leydi iraq ni jonnon tuma de rokka lam ko ko der gonde fuddi takusaade ibrahim kam an ataahu allahul mulka ida taala ibrahim tabal ibrahim rabbi jama alladhi wal maganda yuhyi kanko wurnar ko wuri ko to yumi ko kanko warta ko may ko to namru mun kanan kam ne fetti dari wi ma ana uhyi umik minne kay mbura wara mbura wurla noddi prisonier ji didi ha ngal o jep silam mako yamil o do yo wari goddo wiya wonde yo yakadum wurawa dama namru o do rutti jonnan sura no ne bakka dum ay ay o do mi wari dum jon o do mi wurni dum ibrahim non andi to tawi jabi mom joni widemo e yo o do barado joni dimmu ngurtina dum o mo andi dum do jonni ko wadde fede no yitere net to tawi mana awadi fede no yitere net wala wadi fede no yitere ma awiya yotto tandal batta ko hun ko ngal makki to beydo bonti dum wadi ibrahim acci goddo gongol mo nyanam se wari dum badi mana ibrahim wukki dimu mana e on don mayda ibrahim wiim ar gay en kalani kan don wana dum do kalde mimi fa inna allaha alla ba dum ba ibrahim ibrahim fa inna allaha alla yaati bi shams min al mashriq alla itir nangi fu nangi addi dum haado ga dari jondo anne tawde biida ka alla o yal o yi faati bi hamna magal e wuridi ngi dir nangi a jonno namar bu kan ana hoyni do wonno koy do danken ibrahim dari koy leyd te o meeda ni de jaro koy do nangande dum wado hoyni do o tawi mana jungo makko fo weyni sila makko waddi en jungo ko yetta ko nangi ko wado yumgini ndeysan ko herci kanko ko mana namru bun kana gacce fonde da Allah bon wodi be wi alquran fa buhita alladhi kafara fa buhita herci alladhi mo ganda kafara kafara wallahi mi wodi allahun al
la yahdi o fewnda ko mo yimbe azzalimin tonir be sirku e dodo kono al de wonno to den jamdu yehen wallahi mi wondi ko wa o wawuji qur'an ko jeeto hen waara ko wawul qatam hen wa ko wa nafsir kalim goddo ko wawul at ko ko wawul jamaat e may dedi ko wawul jeegal qur'an dum non deke o do wa woni hen garowo mana e wawul qatam dum wadi wallahi mi wondi allahuna alla la yahdi o fewnda ko mo yimbe azzalimin tonir be sirku e dodo sana o rocco wi eden penna o do kadi en jalti hala ibrahim e namrud nan e dodo koy hala annabi goto tay mana on don ko debbi ko annabi debbi ala o wona annabi sabu kanko ko ganda tan goto mo ganduda o hede ko Uzair Uzair non ko ulama o yahude no jira kanko mana ko batnor bangil makko mi galle makko subak o wonde kudjel makko diyam o wonde saud makko rese o fokki dama yam waddi bangil ko por o ari ha e wuro woto wuro ngoko wuro commerce mango wonno wuro ngono banno adandim na halka ha bon jonan ko beje foko jande bulli foko uddaadi ha bon hay goto hay mbubu hay sondu dibata don han de wonno diyam ala nokko den ari hay lekkel gada wuro tan joodi no huccite wuro ngo o woni ndarde wuro ngo ka salle jaggi mon ngo do wuro no waano dirnud ni no waano besnud ni gilay jawdi hay yim on ngo do wuro tan halki hala bi don ala way wurti ngo do wuro hala be jango jam won do wonno dum de mimi sikkan do den do tongi bangel makko ma nyaamo liggi kudi jel makko reese makko fo tan hebi def lekkel tuggi sogar makko leli wadani ne ko daaj don ko ma do joodi ma ha woni duubi temedere o mo don leli ndewede makko o wi aw kal ladhi marra ala qaryati awalla kal ladina on ganda marra wirtima ala garfi wuro o hiyana kanko wuro ngo khaliyatun en ko woni ala urusiya urusa nani dum ko arsi woni arsi ko pale pale justice o ko heli pale presidentiel ko heli denda ngal do etat wonno ko mabbe hakkuni mana pallanteje kelde baabe dajjitide bale ngabbitide pentir fogiibe ha laabi heefi dum na asi ne yuli dedo gidi fof septimo wuro ngo woni hakkuni jonnon e dum woni ko hiya khaliyatun ala urusiya faqat dalaw yonde anna yuhi hadhihi law bada mawtiha on kam badda kono alla wurtinirto ngodo wuro banda min ha dum do xamna amno ko fona alla watta ha wurtino ngodo wuro bada mo jata ganugo man tan jomirado wi fa amatahu allah alla wari modo metu amin dubi temder bajon dani ndeno leli badon dubi temder leli tan suma baatahu tan dum alla tafmo yuma he he o yi hus o umme jodi o yuma kam labis an fa tan gonda do gorko on daari wi wonde labis yawma aw baade yawmi o yi gommi do de ko nyalawmo walla kam taw woni kam hunde nyalawmo kam so tay wona bagidi ta tan ko nyalawmo kam ma nyalawmo ma hunde nyalawmo kam buddo tabu ngarmi do ko waktu ngarnum do woni lema tan tan mo yurno nange do yarata en ila yif nana gal do way en ibandam min de ngarnum do kam elde ko beta e jon kam hirne wala wet dum wono ni yawman awbad yawm dala jomla din bal accukan dum wona han labi to gonda do o wiyal o yi ko metu amin dum e temde dadan do tan gorko o hoyni woni wadde dum e teme dere o yi dum ne kay waldur je ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna ya adugino hudu sur ndiyam o wi e o wi jewto wakli adugino do refe o wi e o wi jewto wakli ñande ma ndarama fo wakal jagi o wi jam an katan gorko woni yeddino kaake mudum de ba jeba o wi bandabe duubi temder tawan ndiyam bonani kuddu cel yoraani yulani bonani e rege ñolam e bandami duubi temder dum dana amna bandami ay o wi mana labi tammi ban wanzur ila ta'ami ko sarabika lam yafsanna o wi wanzur ila himarik eske ala ndo bangel o wi ay gonga de min dem dad no do bangel kadi mu tonguno dum heddi he woni la made bangel o yiyan jomira do yimo dum do ko woni naja alaka hamin banma ayatan ka alama tekku ya mawdo gildo halaka ka do hala kan daga hala ma yimbe fi jude ko de ko kawti meedi watti o wi wanzur ila al izami o wi yaw iye de di toynodda banon bangel ndege ko dumanni ko fo bangel ngolama gila subuni subaka iye nana ndanwa o jeewi jeede o ronkiide bangel makko o jeewi jeede o wi wanzur jeewi ila al izami ka de jeede kayfa nun tizuha no min doktir tade min dendi nade summa nafsu ha lahman min tudday majje tew tan Uzairu huccite iye tan ndara iyel ummoto iyel ummo gan ren iyel ummoto iyel ummo ga renda birgel ummoto ara cindo hen tan ha woni bamgel tan umanda hunde na renda tan anno min tan ha woni bamgel tan ha tew hura hen wada hen nguru tan bamgel fiddi nokki tan wala wadde ina hana tan wi kor o huccite bamgel tan jaggidi o arti den arti bangel makko don jetti kudu jel makko e reser makko bo waddi hen o faati galle makko jonnon ewen jomade wi fala ma ta baynon dum labanim way mana jonnon wandur ila izami kayfa nun sidatu manaksu alam fala ma ta baynon dum labanim qalo wi jonde kam ngat adam mi andi anna allah na alla ala kulli shay'in kala hunde gadrum hatta jonnon kanko udaro batti bangel makko do faati galle makko ndeke non o wopno non biddo na yare dubi no gas kanko ndo yahde ndo wayto galle makko re dubi tabanne wadu tay bi ko dani dubi temedere e dubi no gas ma lire lirte joni kam nan lirte wa umat way to nati galdam be mo holyo o wi kod o wi o ko jomgal o wi jomgal o yaha o yino biyadda o wi Uzair be mi Uzairu Uzairu o wi e o wi ala Uzairu kay wuran o wi wurani pourquoi budam be mi wuran
embi anga uzairu kay mayu boy o yi min harme jeddi bi rofu nodo biam ni yare dubino ga ey no wiye kan be mi o nanan del tudu ko nayi ay do yima ande tintam o benno del fino yito salmin biddo biddo mo holiya o yi min uzair o yi uzairu o yi ey o yi ala on wurani o wi jof holiya o yi min Suleiman bin Uzair o yi anga Suleiman o yi ey o yi min njami de ngati mo ngaya dubino ga o yi jof dañi dubi tendre dubino ga kono halata be di laddama karema wani ne ko wiya do dubi tamdre ko wala yim ko furta ko halaka jonnon o do Uzair an Daoud ngudo nyumbano ma do sheda mbele mana dum do kam ko ya ko hadiyan aw ko mautu ma'naviya kanjum ko gudum mayde hadiga wonnone wala ko mayde ma'navi aha Daoud ba tagile de fere hippo anda dum do ko sirru nan der sa rewi gay ngarani famnuma kontal ay tarewi gay ngaran famnuma firu be dum tan habe danoto wi be mbele ko mayde hadiga yel wala ko dum mayde ma'naviya ayay mata agil ngen o wi jonno e da kala to mande wi en jalti ka do hala Uzair en jalti dum jonno mi do bante ganda dum do ko mayde sa wi be tan wana mayde wonno and ko itor mawdo woni don e ko do ko mayde ma'naviya parce que mana ko won on ko fof ko koydol wonno dum ko koydol wondo o ko leli ko fof ko koydol dum do fof ko koydol aban ko mayde koydol woni don harameji sappo joy ko dum mayde koydol anando batagil dum woni koydol nela dalla lalade en makka al mukarram ya baytul izza ha baytul ma'mur ya ray malaikaji ha ya al janna jeygol at ene lil nahar ina afli jungu mudum nyamu e der suudu ummu hani bintu aba talib tendo ya hande wadi buragu bacce mako ceka ma fu ko yi ko ko koydol o mo leli o ma hara ha fajiri ko nay yom la hali bi subhanallahi asra bi abdi layla min al masjid al haram ila al masjid al aqsa qur'an hali koydol ngol ko ni koydol Uzairu hal da kam ama ko dum koydo kono ne wonno fere hippoen be gandel seeda ko posot wada ka barke te kadi neddo mo suwa heew gandal mo suwa dañ hay licence mo suwa dañ hay baccalauréat suwa dañ hay bordero te tawi a wiada haal day mudum dum do yen mako ala gandal wala wima wonde a wona jul sa do gondi ko ngala gandal kam ndewen Ibrahima e jomirado kam dum ko histoire mawdo wonno do o wi woyde kala to manami Ibrahima no Ibrahima rabbi jom o wi jom Ibrahima bi e jomirado jomirado mo na o wi alini kayfa tuhil mauta budi yidde kollata min ngurti ne sa may jobra di wi jam yo Ibrahim bere ko don jarta awalam tumi an kay mara gong nande ko may wurti ne may o wi woro wana ton kay jomirat bala aha kay budo gong bi dum ko wala kin ko wonta ko li yadma inna qalbi ko ha bernam de wawa deje bernam de wawa weltade deje tem dere ko ko heddi ban yeddi kam taw dum yerbinta kam ni ay taw dum yerbinta kam dum wala kin ko wonta li yadma inna qalbi dal jomirat mo ay o ya ha oy fa khud arba'ata min at-tayr fasruhunna ilayka thumma du'uhunna ya'tinaka sa'yan won ti da o wi daggu ndewriji nay be njida ndotta daade de ngatta hoggoddi koyde njodo do yesama do jetta ndewriji di nay be njida edda mbada di o noppaadi kanji tu hadi ngora longe nay mbada e kaaje nay de haire mbada to de longere mbada gande longere mbada ka tagal dum non njodda ndagga e hoggoldi nodda jeyo ar ma yi jeel ummo to jeel ummo ga kettel ara to kettel ara ga sidir ara ga hawona jey timma ummo fokki tore tinno ndray hore net ganda ko jeyma at ndagga kadi gerlal nodda hoggo mudum kadi ndagga hoggo kadi nodda gerlal biya yo ar ma yi kettel ummo to jeel ummo ga birgel ummo to ha jokkondira wonta gerlal ummo kam no fokki ranga ta hoggo tan fokki wona yaat ndagga mana ko wete holdum lori ndagga e hoggo biya lori ar lori ara wona ardi jeel koyte jeel koyngel jeel ko tin mana birgel di sidir ha lori ma kim ngata hoga ya ganda ko lori o art ndagga goddum du deelendu nu badano o yi ko ni ndi wuriji nay ndi da mbada dum ni ma yi fo wurta ha la ba tawa awa wult ko o do tigi won ko o loppun da tigi ha heddi hor o yi ko ni o wi la bala tuma de Ibrahim rabbi jom arni hollam ko fu tin mauta anya wona batta hasna mai kala gimra di me kon ibrahim nanu ko danja awalam tubi bala bangi nanu wona mu wuti mai ibrahim jadi bala ate wana wati dum ni bala wala tin kon na liyad mi inna qalbi ka ram da wa deje ta kala gimra man bi mo ay do ni jita ma ha da na de ko na yedda wona mu wuti mai ni ta ko handi fa khul jabu arba'at al-layl min at-tayr indur fasruhunna ilayka mana ndin mo kanji ko kaja ba de ngo ko na ko ko kasara hun kasara hun ide den na de ma de pati ndin ndi ko ne kanji nay jeyna he mana ngabal ndin ngol ndure ne
ngada ndir ngul fo ngi nek ngada ndir ngul ndir nek ak ngi ndir ngi may ngi dafa dama ay kon non wana wana di ta ngon kon ko wala ndir ko dama faari di ko ko ay ka ci ngada ndir ngi ta do man ndir nek ta ko yeg ngi hoppa do maade ndir la ci buli magi tan di to ngada e hoor wala ndaka ma ci ndaka haji ga ye do kala paro ko fo irno wana ngada nan tekki gi modi ma fo haji dara ha wonta manana lo nga tanaji bada longe may bada longe jahan jo waye do jotta be longe jo waye ba jotta be longe jo waye ba jotta be longe jo waye ba tassa hein da gay hore ndiya mur arjay ma yi yel ummo ko kette ummo ga yel ummo do sigi ummo ga ran wala ni biya ko arjay da gay hogu mudi mana fofo ara taw ma don hande nda da dar ala ta ko ha tin dia jey a ngay hokkum jey taw ma do dia ci la arti la la taw ma do hadi ko ci ngor na kanji tu jey ni jaar ni yalla moni bro na la fasuru ni de ko tuma ja al bada ala kulli jabal min hunu tu sa no no ngel fo no kamba da dum da dum da dum da ala tuma du hunu ta dum na ba ni a ci na kamba da gatta na sa yan da ba du ba ay sala mo sa na ngalla kan Allah ana lo ndu azim ko tidda ko ko karba do ala Allah hollo azizun ko tedduma ma jabata huru mudum nyaaye hakimun ko karla badu hun fod han o dena god oy matal tin gor alladina be ganda yim to kuna nafko be amwalahum jawdum dum fi sabilillahi ila wal oy ben don basayi on don misal nafko o jawdum na wada ila hal Allah hono ngal do golal ngal do ranam be e der o do manga garba subaka hande tan premier banda wada e mudu jewla do sifo on ka do baldo golal nokal way wadde fayde ni e dum non non eh on matal tingal alla dina ganda yumfukun nafo be amwalum jawdum fi sabilillah e lahal alla ina badri alla pour mbele dine l'islam na wawa ummini rete wawa wonde nafore pour wona intérêt général wata wonde mana intérêt personnel sabo don gandi o do rajjon mi yeeta dum pour mbudo nyaar alla inna ma tawda mi ko bandaji wada hen kalis mo dañmi hen oné kay o do tawni ko bandaji mana ya te bandaji nyeeta garda fonda on do bandaji yade sabu seede mudum ko o do gaddudo mana o tan o nawi do bandaji do tay ko na fewna te din don bandaji ko goddo sonno dum en addi mana kamni wi yo bandaji pewn jonnon bandaji pewna ma keddi ma do nawodi nawadi njehi keddi keddi no dedi won dañi en bandaji kanko faadi en nyaabil kanko on wi en didi jojjon dum do woni mana seede mudum wonni jiddan ko liggal islam ene bele bandaji nawi toddi edi mbawa nafde don en nyaabil tab kanko o do gaddudo bando ma gaddudo bando o do wayri yidum gilay février 1956 ko ndena wayri yidum nden budo juli juma en nyaabina wuro makke tigino ñanen bammi don waaj on sa sernaami maake foto en nguuri na don eyi on sa koy tawede mana kaawam ene wiye yero saajir on sa kanum koy eli manuji gondodi satol yeso ñeena nden bammi don comprendre ñande hen eyi juma ka ñanen jeewtumi don ndena wayri yidum gilay février 56 wiye ha galle amen don koy galle amen je ko bi kaam ko den dambi kaam kanko o do gaddu ma ñoo kono o wayri yidum gilay février 56 buru ummi ndiamal di bulli ngar mi ñaagale julde juma eyi dum non deke famel min boydi ko hando yiti hande o do tubaka ñene sappo jeedi lewru juin o yiti mi do hande dum non deke o do ko bi kam ko del dam ko bandam te o nawi banda di haawna ti sala jabi ma banda be jibine to wurto fayto sala jabi sabo to don ko del damen to don gorgo damen to don ko batti banda be me ngoddo eyo kon non be ganda na kam eyo mi hebina do eh be tinandu on ko rewet o wi mana matalan e don non o wi man tan tindol Allah dama ganda yumfu ko be nafa an warum jawdu mun fi sabilillah lawla kedde ha jewon noy o wi ko madali habati bay ko na gabbel goote am batat ngel fudi taw ngel awa ko winde am batat ngel fudi ngel wadi saba asana bila ngel wadi butali jeej o ngandi gawdal ngemirde sa dofti ma dum hala bi heddima gawdel goote ena wawi ferde wada mana boni boni kam butali jeej di kam no wukto gawdel jeej gawdal fo wukto wutana mudu o ngandi hay sammere walo so woni hollal ena wawa saltude mana jilale haye boy do wada chammeji jeedidi chammere foton jey mon taw hen wadi mana gabbe ma bur temdere abbere kam ko boni boni fo ma bur temdere abbere nane der mudum odo ngandi gawdal makka ina wamba budal tati budal nay odo ngandi wutan fo ina wada mana taw kan ko ina wadi boni boni kam buri gabbe temdere ko woni wutan makka dum no jobra de tindol dum do ko dendangal baddo bannodo hen mbudu mudum ha odo manya heba mbudu ngona jibina fadde ujun naaje chapande jeedidi mana mbudu tay dum don ko benefice ma da hakke budal gotel ngel mbadda e radio ko ala ka ko alni mbadda en temdere dum nan deken ngandi o yi mana kamata li habbati ko gabbe am batangel fudi ngel wadi saba atana bila fi kulli sumbulatin mayt habbati
wutande fotane yentina dabbe sap dabbe temdere o wi mana wallahu na allahu da'ifu musawala liman yasa'u kala mana jiddo mana hono mo jola sawande oto wala dum haaba leedi wala gon wadi wallahu na allah sami'un ko nanno wonano be allah buri wiyede nana allah nanno to nanno be alimun kanko woni gandiraw andube fu odo nugo andawi yunfiquna amwalan ganda yunfiquna nafqabi amwalum jawdum min sabilillahi la wal oy ko mere tulay yubbu be ndawta ma am sabu ko be nafko man nan saltade wiido sall jabi de ko hedde makko o harmini so wala lote ite yunko makko wala adan be jatta ko jondu gudda dum o wi law no wonbe ajruhum de ko ender de bande jomi wala khawfun qulun ala alayhim dum wala hum yuhdad wala hum yahdanu bi nuran sunadi jango yowal qiyamah sadaqallahu alazim an ma rabbu won darne bad ina wayno alla walli en ono o do ruba ina wayno ko do tari kon tan jokk ndokke ahmed namba da barjam pamontu usman soyet bo dum nan haw ara ni so ayti no mi mi tokono dar sumo def dim ba nan dakar nambe jam tan da ci datal bare be ci likam ko kal musa dar sumo jofiya dum nan bismillah yo hol ko biido ne tafsir he ka o kaldo ni dum do de ko zuwira nabe nilti en mana o do man wonde yen likor dum mana l'islam amma dum ko ci dugal modon sal so usman abu yetti ma kabradu ben bandu be nado ma won sappo ko neddo hebi do le tan umuri mi attar wadi sappo ko tugude yitna fay soldat ben ko nibbi kam do ban goni ko ton bi ko almi yunus yante be do nibbi o do man dum nan dak wadda kam nibbi en mana bandata irki man non do irki na be nando wana initiateur na be kam nibbi ban ndaw na be nibbi ban ay dum nan dak mana dum do foko nafore mer te bandaj nan do badi halaka no badi tan nan min bil sen san ay ko jottu be kam bandu mi din bandaj ko wolof dum nan tan to jour ratol so won jor fo so don banda wolof to namni ma tan manam imbanda dum banda sallo jabi e taw ne hedo banda ji pulaati ni yidi kon nanta so taw wi namni mo yo wadane banda wolof tan so ro turi inde mudum imbara banda wolof lu ngel dum sallo jabi don an mahmud gidda ko jokku ngi don ko jokku adem ben bismillahir rahmanir rahim tagar ruba o edem bay den sed mana ha ko heddi ko bele o do dangene hewa tan lawr goto mana e taw koy e hijib til ka rasulih bidan bismillahir rahmanir rahim qawlun ma'rufun wa wi qawlun kungul ma'rufun mudul wa ma'firatun ya kuy khairum budi mudde min sadaqatin ya sadaq man tatida ne ta hafa yadbu ha ndew da hen adam kudda dum wala jattila dum wala e wala bidan wallahu allah ganiyun allah ko galo hamidum dum ne kay halimun wa ganiyun ko galo halimun ko newi do kanko allah hikkani kan mo reni goddo o rutori ya ayyuhal ladina amanu ihimkum dal la tubilu sadaqatukum bil manni wal adha tinu de ko don bada pop la tubilu wodum gonni tore sadaqatukum sadaqe djum modon bi bil manni e wiide ko hedde makko de ko loto ite yungum ko no wonta hepp awal adha e lepp dem biodo do kudam wallon gatam wallon ndabram wallon projinam ko mbade non kande dina o mo ganda yumtu ko nafiro malo jawdum mudum riya an nafi kay wadi ko yengo holdo addure dum nalan ko be ettude jawdum mudum bi kanum de so wadi ko de ko nalan ke arata e yobdum do ko kete jom karwaten do ko be do la yetta mana cangarta wi na adda yimbe ta mana addi ko bunde jawdum mudum e wadi islam torta way yumtu ko kande dina on yumtu ko nafiro malo jawdum riya an nafi pour wadi de yengo mbede fuljino be no kuljina mbede cholooji na njette dum mbede alba gayna njura dum wala ina njette dum ina manta dum may yo karlaade kadim daanaade kadim pullam daanaade tan joom itta mana ujunnaaji mum sappo totam wiya mana e ujunnaaji makko sappo mbudu min nyaan bakkar la hen e do gede kap ko do ngandi man ko huwira kat wala mi rekuma te million mi rekuma dum france te ada yaano ndawde dum mbudu huwira sonde mare ko ta te ta terifi jango jam ada tani hay ndamdi galle modo ada rewi jettude kaake ma fo ada yahara jiya ada ummoy avion ujunnaaji sappo joy ada wad dum voyage ujunnaaji noga gila duwe rak haato wiete ho jaha ada juro yo so tawi atir fi jango jam hay ndam de ala ona para la kar nanya bone nim sita te cierno wawa fa ba dama kala bel sita ha cierno addu may adani bon parce que majir so tawi ko ana di cierno may da wadi bon ayolo yim parce que o yitta ana yitam kango yitta dum non kala mon deppu da ha wi da ligano cierno wallahi so tawi mana wala cierno jangin mana wajama wana do woni hakkuno mon abora do non je o wi kaldegi fana kaldegi on ganda yurtugo nafgo malu jog muriya anati purna wadire yeng wala yumuno gumnan billahi allah wonno wal yawmil akhir gumnan nyalama daranga o yim matalu hu tindol makko bay kono ga matali sabu wani kanko on don ka ngad jobdo bay kono fecconde ni sandida
yunsikuna ben nasta am walahum jawdu mudumen riya an nafitay badi ko yengo wala yumin tay gum gum nani billahi allah wal yawmil akhir gum nani nyalaba darngo o yi masaluhu tindul mako way kono kamatali safwanin o ka nga da way kon toccondi ni alayhi turabun laydina woni dow hen tenal fa asabahu yane tulde he toccone de wabilun ngatamare fatarakahu dacci dum saldan na boli ha labi la yabdirun hatta nani ala shay'in hay kon ma kasab ko fagiti ko to ko to ngo wal tobde ko to to tonde hay hunde na tan der mudum te ko ngo no heewirni ramisina cenal gal hala yehi cenal gal wa kunu hay koppo to tonde hor wa dagum ndiam dam harame jidi ni tan woni kar ni ko ni woni man liggorto do jawde mudum pour adirna lan ko ben e wadirde ngembeji biruji en e wadde angol mudum bonne jura mana na mbirki pirter mana inire de komba yata kalid ma da mbada e der angol totta mana pour inira ba komba tawa ba ma walid hay ndam hay ndam mana kalid ma da yi do non e do gede kam wala adirna lan ka wala amde ha bonton e dar tan ha wet fukki de yah wala mana wadirde mana filmoji cinema tan njofata ko boy on fukko boy rokan ma do non je boy mana bedo kamadali safwan wallahu allah yahdi o fewnda al qawmi yimbe hol ben al kafiri allah fewnda kefer halaka o do nugut boy matal bindur allah gel maganda yimbe ko ben nafa walum jawdu mudumi ittiba ila tab marbatillahi ko lata allah ko wa tasbitan e kabitin de bin am fuci umur de koy mudumi boy ben non bay kamadali jannatin be bay kono jardin bi rabawati gondo e der baaha rabawati woni welde ko nadde wande baljul da ganduda ina wadi cobo jon tan di kewa ante leydi di ko balir ndey tan sobo amatan mana de gon tuda o windin do leydi wala waama kamatali jannatul wal kono jardin gondo bi rabbati ne welde ayyo ataba ha heba dum wabilum gatamare fa atat ukulaha adda nyamde mudum de fayde dubal jibrata ha waydo leydi budi di modde nyebbete modde fela o modde tawadi en makka modde tawadi en mana bukki modde tawadi en mana pollere modde tawadi en kanje modde oy atat ukulaha di fayn ay fa illam yusiba haytu heba bi mana on don fataha wabilum gatamare fa dallum wada hayto wolof yota sambati wolof yota ko sambati kanu mana be biata ko wis wis mana hono fulu fulu yota ko nyore nyore enen biiden mana ko wis wis hayto wis wis yene bando nge hatta man damde subaka sadarama mbata ko gurfa mana papal mada huuta ko dow o to yeyi ha nangul tan jiya dagga onako o wi ko non hatta ma dange ndibiri tan jeri way hatanga ma mudi wallahu allah bima gamna ko ngonda ko basiru ma jewa kanko do ngodum yaw o wi aya waddu o ma namni on jom ben onan hole mon jiddo o do bone moyidi hal o wi aya waddu bela ina yidi ahadakum goto mod an takuna lahu lalahum jannatul mana tarda yani min nakhilin tawal wajd kama rajwa ana bin rafa tabaka di hodum tajiri il baga min tahtiha illa tugata ba al naharu jalli lahu na wadu fiha hin min kulli thamaratin kala besnoje deb makko nyaama hen ikkon makko en bandira makko omo nelde hen kureji makko mo sekan hen bandira makko omo sodno hen jama montor o soda sappo o nelde jama o walla mahobe o nyammina miskineɓe allah o sakko al yatimaɓe o wadde do gede nder jawdi makko manda makko hono non o do mbagnade no watani masalan taw omo toppiti dum don tan ko sibi allah wajirta kanko o yi wa asabahu heba makadi al kibara taw do wadano den don moddi fa fa asabahu al kibar on ta mangu ya hato o yi on ta akadi den tan wala hu omo jogi zurriyatun ci ko don ci a fanta ci ko don kon lo kon ala ko mbawi hay bon mbawa rofe de sardina mbawa tawru de hay ban tolni koy baba rokam tangal baba sodnam fasti walda koy kon ci ko don jogi ayyo jono fa asaba ha heba man gesa ba itaru woni hindu fihi taw woni hindu hen naru jeygul fa tara kan gesa ba suma wala mon jid ayere de do ayere bonde allah bon wala mon jidudu ay ko do yida du wala ko do wala wallahu an allah do kadaliko ni yubayyinu lahu lakum alla fanyul ayati kaw taji mudum la allakum bil holdo kata bakkol belo ba mi chat ko sonako jon jepi da ayyo ba sha Allah ma sha Allah alhamdulillah ya ayyuhal ladina amanu yunkum dal antu nabbe min tegibati kino de ko do mbada ko antu nabbe min tegibati umorde e ko labi ma kata ko fagi don ko o mimma akhrajna lakum al ard jom la dubi bi ko tan sakko yo to itla ko jawdi ma ndagi woto wujju mbi ada sakko wala mbi amana dum wadi nan laaji nan tondi fo idi mbi bof wiri ne do wujji bi adon to yeyi makka e hajju moji wana gonga wala hajju parce bi wujju tan ne da hajju de kan wujju wana gonga e dum non dege am te bu nafge min umur de yi baati laabi ma katun ko fagi dum o mimma akhrajna lakum al ard e kala kon jalti nan mo on ne yalti e leydi he dum do fo do wadi akket dum wadi hay min re joy rat o ina hani so tabi nawama france siwa ma ha arti dendangal minere o fono foti fotonaji di fono foti temedere kilo mudum fof hen kilo di noga so asaka ne ko miskile balle jeydi ne dum ko leydi fof
woni seydane ko nalank woni seydane manako bambaado woni seydane ko gawlo woni seydane ko iblis bide timo won nyangotodo biowa addu million ajey matan ma dum million ajno ka dey huwere tonde tubudum ko cekiba ala hay pat woni seydane ko bioma kido lekki ko lekki nay sa jomala ha ndam be don ko seydane o wi ay seydane seydane ya idukum na fadana al fakar ko wete batal mi ma wonde sa aski ayo lorte en sa aski a bonir fe ko dum wadi soldo ko jogi droit akede atakal soldo jobe hen ujunna caban nay atakal mu ko uddere wotere kono ay huba depo di mbati abbaade yimbe jamburebe ha fray mbati yaade ko ha gabo banda gotno ummarima gabo mbi sernabe da ngadna punta ne mbi atakal soldo ujunna sappo ko ujunere akata ko fenan ujunna caban nay akata ko ujunere wotere ujunna je nogas ko te meddo jowana atakal mudu dum non deke be cemta tan be punta ma nyama kaka modo ay dum non deke soldo na akke familiana kayna akke ala terena ka gune terti lebi tati foto jetti trimestre mako askadum dum wadi din jawdu ko din watte barke batya gilaje koy ma kon non ton jeewi jetti fika fo dum ala to woni ko to qur'an ayyo dum non daga jom fika en ala dum de wonno liggey touba ala no on ta ande defti fika de mbattende on ta defti liggey touba ala ile je fes on on gandi tugude 50 mana faade joni ko joni familia fuddi arde ko joni ambos fuddi arde ko joni mana holdum ko wiete decision ko joni watte arde ko joni mana holdum droit wiyede congé payé en indemnité licenciement en ɗum ɗo ko joni ari kono adan ɗum alano hen ala tere soldat alano ko joni ari ɗum noon deke paami ko ɗum waɗi mana on saaha defti suka ɗe foof gariɗo leydi janggama guilay hande baaɓe on saaha ɓe tawani hen ɗum ko ɗum tagui mana kamɓe sinno ɓe jogi duuti gandal ɓe dutto joni mana koye qur'ana ɓe ƴeewa ko wiya toon ko eyyi ɗum noon ɗeɗo defkadi ko gaskateɗe hono noon bitique askirte ni bitique ma jomum yeeya lebdi sappo e ɗiɗi sappo attoon sappo e ɗiɗi ko nden askar mana bitique makko o waɗa inventaire ha laaɓa aska ɗum noon deke en paamiɗo tan o wimana o ante ɓunat ɗe mari tak o wimana masat illa antehide ko a seyɗano mbiɗen seyɗano yaqidi kom no fotno alfakra basal wa yamru kom no yaɓiron bil fahsai e tankal e yi wanano fot wallahuna allah yaqidi kom ena yamira on kanum yaqidi kom no fotno nogdere mana yaafede min umrde makko o fadini kadi e ɓurat e wanano foti wallahuna allah sami un ko nanno o nanno ɓe kanko alimun ko gani andude o wi joni noon kanko allah o wi yewtude hikmata moroka gandal man ya sau kala mana mo jiɗɗo rokkede gandal ko onon kar gandal honon dawd dugel waɗini o wi ko ni gandal heɓorto oɗo baɗɗo feere ha jokkodirimi e zuwiran naɓe ha oɗo banda yettiɗo joni bandaji ne gummoɗon taw yamo toon ɓe mbaɗa garam place maɓe joɗɗina maña soɓe dañi hay to porno ɓe mbaɗen soɓe dañani mbaɗa mañan foof joɗɗina hakkudoɓe keɗo kamɓe rewɓe mabɓe sukaɓe fof jooɗo keɗo haala ka no haala ka ñirtirta ni ɓe ganda dendangal cangarte mana hoto keedi ɓe mbawa wappade cangarte ɓe duuɗo ɗumen ɗen bolle puɗe mbawa bistade hakkillaji mabɓe hono wi jomiraɗo wi yutude mat o rokkata gandal ko man ye saw jiɗɗo hebde gandal o ko on allah rokkata allah wiyani ɗo man ye saw wonde kanum mo joola ala o wi ko jiɗɗo o ko on mo woni haaju mum ko ono kata gandal o wi noono man yutan hikmata kala dokkaɗo gandal ta gargolga uuti o rokkama kayran kasiran mana moƴƴere ɓurde hewde nde ko o jogi oɗenen goɗɗum yaw oma ye zakkar o wi waccata ko hoore mum illa so wona ullal baabi joom hakkille o wi ko on waccato hoore mum kanum miccotoɗo nafoore muɗum anda lakara woni abboye ɗum ɗo wasa abbade nafoore nde ala fayida oɗenen goɗɗum oma an saktum kala ko mbawɗo nafkude min nafakatine nafata aw nagartum walla takkuɗon mi nagadine takke o wi mana fa inna allahun allahu ɗon e aw nagartum walla takkuɗon min nagadine takke fa inna allahna allah yalamuhu ina andi ɗum wona noon foti oma lizalimina min nasirin oma lizalimina min ansari walla mbiya eyi yo ballowo o wi oma lizalimina alana toñowo min ansarine ballo hayyu mum watta o yin tubdo sadakati fa nema hiya o wi toon cuuɗi sadak oɗon gondi suno geeji mana o toon so yin tubdo sadakati woni soɗon gonde yiɗɓe askude koye jomumen jogat on saaha soɗon dokka asakal moɗon on cuuɗat aw o yin tokfuha o yin tokfu o yin tubdo sadakati woni ɗon soon peñini sadakeji moɗon aw tokfuhu
وإن تبدو صدقاتي فنعمة هي وإن تنفقها تؤتوها الفقراء ولا وهو خير لكم ويجلون إن تبدو صدقاتي وإن تركسون فنيني صدقي دي مودن دي تمكو توفو مريد إن جودي إن جوديكو أسكين غفكتا إيوان ساعة صدقات أجيمر دي مسكين لنبيا دم أتنم حد أولاد جنغو مانا لومبا هنا كفكتا مكو هافر انبيا ما جارهم بم فرتكو أدا حل في نمو ko wana kanko wadata ma rambursé to totu mako alla dum non bi da ma ajara ma saba andata kawru to dum goni mana tati miskina la afenni ni kat limda hatim bi da ko atakal sa jola ma tawde woni bida ko sa fenni ni bida dum do ko atakal jokk fukki tan jalawul ma ngata don fodda akude be len jodi ko suna geek be non gonay hawta ci def o kali putni fu ko atakal ndi do jodi fu ko atakal i banda min de kam watta min de kam kom borat gande de odo borta kat mbele e mbaw ñum tindi dum woni mana kollirda be ni ko mbele e mbaw ñum tindi ma an ko wadi jomra de video qur'an wo yintu gessa daadi fa ni'ma hiya wo yintu qura ci tayinon on tuudi dum firte ko woni yibbe askude jodi be do kon non kan men gala ko batinde gan ko jogi ko fotan na mbaata farna de dow mabbe wodo mbide badirda ni ko ada wasobe wala badirda ni ko ada holle be ngurtu wala badirda ni ko bele be dañu hen meter kambe nepp dum wadi mana wo yintu qura ton tuudi dum wo tuutu al fuqra on dokki dum wasde ko waxal lakum dum rumaki de modon wadi non waya won ko reen wala kafira wato antum gamodon sey haajikum bondi mon fof kala bondi banda ata kal ko dum nafat fakka alla den dangal fakka fuji banda fo wato hala wato moji men o yima o kafir ankum sey haajikum onan fot koy wallahi mi wodi allahun alla bima tamnu kala ko ngol khabiru mala bakan wala tanum galle jona jarama an mur sikko ton jaata wana dum ka rusul ko on hijib ngonda sikki hijib so wato so wato ayyo dum non dege laysa alayka hudahu ومن ليس على مؤمن محمد عليك إذا ما هداهم بالمك ولكن الله قم الله كنك يهدي أم فيون من يشاء جد فيون دعو قم ونما ألا فيون وما تنفقوا قلكم بعض النفق دي من خير مجر فلي أنفسكم تنكو قوي منتن بدن دم تلقدي وما تنفقوا حلو النفق داني كدي إلا ابتغاء سوناء ونقب وجه الله ياسع الله تان وما تنفقوا كلكم بعض الناس كل من خير ما إلى كدي أي يوفى إليكم ما ألا تكتدون لهم جنب يوم القيامة لهم وأنتم هنا لا تظلمون توقن تونيك ويد الفقراء إن وادن واس بالذين بنغندا أفسروا قصورا في سبيل الله إلا والألا كنم إنكم لا يستدعون قتلان ضربا بناد في الأرض إليك ستوي فيام يوود بان بان كنم واوايات سويام يوود كوميرس واوايات سويام يوود وادا جياد واوايات suya ba mbab nan arsal ligo be ko wawa ko gumdo wala ko gof wala ko tattab wala ko neejo mala tupitor be ngoni be ngamda wahsuru kusura fi sabilillahi lawul al la yastajiba katran darban annad fil ardi li yahsibuhum nasibka bil jahil kalam andade ta andabe tan demgal ngal na hada be da jomno wi ken taw hada be jidi jow wawa ko pawna hurum sona ko wi anda ko wi aghniya yahsibul jahil aghniya min ta'affuf cikade ko be aldo be tattu sabu yondinade mabbe tan la yas'aluna an-nasa ilhafan be nyaagota ko be kerta yelade be kerta nyaagade hay goto ilhafan hay ko be pildri bana gañande ko wete bandas ko hay dum be kerta nyaagade nak parce que be ngani foko wiyede wallahi la ra tawi gasi dum hirsini bin fi iyo la yas'aluna an-nasa ilhafan iyo o ma anfaqtum kala ko mbawdon o ma tunfugo kala ko mbawdon ko dum khairun majjar fa inna allaha alla bihi dum don alimun mo andi kanko allo majjar alladheena bi ghamdida yunfiquna nafqa bi amwalihim jawdi mu'minin bil layli wan nahari sirran ibe tuuda hen wa alaniyatan bi pinnina hen tan saaji nawre jamma rokke neddo yo rondo nawana miskina alla o gumdo o bofo o tatta ko o neejo mala tuppi jodo ara tan jodo sara mudum tan moyta kan oya fukki taw yani ma hay ko binu addan ma ay umuni yunfiquna amwalihim sirran wa alaniyatan bil layli wan nahari wa alaniyatan tabadu mo wi fala hum nawadni wuddu ajru ajrum ajruhum ngoddi mabbe andara be bangi dem ne kay wala khawfun kulun ala alihim de be jango yawmal qiyamati wala hum yahzanu be jogorani sunade jango yawmal qiyamati legina yakuluna riba o wi jonnon mo holla en yimbe nyamo be riba holko woni riba jawdi dilla ban jawdi de askaka jawdi mana bandi funti funere sa nyam lima na wadi tege sa wadi dum do na wadi dum do wala mana lotur national kaljaji mudumen alladina maganda yakuluna riba oy ben don la yakum no bi ummi torta ko jango yowmal qiyamah illa sawana kama yakum kono ummi torto alladhi mo ganda yata khabbatu hu shaytan min al masi e yokum shaytan samti hello mana piyado hello kadi jajado hello kadi no ummorto ina yanana holini ko non jomu ummi torto jango yowmal qiyamah nyamo wuri ba ko ni bay
dalika wad non bi annaka dabal bi innamal bay'u mithlu riba be mbi wad non ay njey gu njida ko neddo yeeyir da ha dañu hen bari fi dum non kay ndek njey kom ko mithlu riba dum la wi hey wa allahu bay' allan tabni yeedi ha may konnuta wa harrama riba um harmin riba wa haram tifaqan ha haram faman ja'ahu karamu arimudum mawzutum waju min rabbihi ummorde jomi ko fantaha ko haditi o woppiti ko wadanno ribaji ko to yaltien falahu na wadni ma salaf kala ko nyamluno di jawdele makko fo artar halaba taw ko hor jawdum ko de art halaba taw mana ko woni riba ko artata ayyo wa amruhu fi yakum ko hankadi ila allah fe ko ta allah ta ko kon nan wa tay makko binno ko fon fodirni ay do ko mana ada kala on mo wonti non pour joti pour wi de gilam goppu riba ha hande bi gilam gel usti marsu gol ina wayno ustini kam kliyan ñawon na ngara mbut nan na ujina ciokalne kono gil natu wi riba fadhan natu wi de sa ci do pot aha tay bu joni joni dobata ko buudi sappu dayno ma leeru may ko sappu joy ay gil natu wadna bi gilam natu marsu mi natu joni waud nan de ciokalne la ga ubne an kay ko pertla il faut kam lonto mbotta wad manan sa tay ko joni jabata ujina e buudi sapp tay ko ma leeru may sappu joy ay yono yono nan riba dum ko toggu jitte toggu gott na harmi ti baba ay ko ulay ko ben don ashabun nar be ngoni jemira be jengut dum no kambe fiha inde jenge khadim ko be sa sugo ton net yamhaqu allah riba o mi kalam riba nati mude riba to nati million mata ayare ponde ari hen kala jidda million ha jidi toda dum auto wala jidda mana honon 1,500,000 toda dum auto tay mude riba ne hen andu to auto ma dogi mana balli didi wata warata ko yimbe sap ayare ponde yenay ma tawa kaydaji ma fuu tete ha laba njorda mana fodde hitande a alta ala ot net ana wajje yobde yimbe sapo mbardabe pranto ay buudu riba ngu adde ina adda ayar liba hubere yat liba hubere ina duppa mana kura ina sammina avion ina duppa minere ina perdina mana bato yodu ina ponna mana oto addu mbaddi kilpit ina yola toggal so tawi riba nati hen ayyo ina songa nay ina adana nay fo waddade ha laba mbosa ina adana ko nyaayde gese janane wiye wonde yoy yop ate ko nyaay ko aha ina adana ko wañoyde wena yilo lel sella yanay net tawde woni riba nay kaata nako he bu mun yam haqullahu riba ومن يمحق الله الربا لنا عائدنا ربا ويربي الصدقات ربا ونمرك بنفيس الصدقات تشكتور بدنا بيدا ورق بدنا كل دون بدنا ديدو جود بدر دون سبي الله يلقوا الإسلام يو حال القرآن ودى بنداج تفسير القرآن إن سري إجول بهنا كترو ما نقولي القرآن باتي بيدور كورتك إن ودى بيدل كجل سلير كورتك ننجر نفتر ما نبيت دفر مودو كين دوك واندي ورنا ودى كاليفو wala wadde eden pire lewru korta en pire lewru kor to lewru korta may wonta non to haamu wuri te dubi no ga tala hay gor wadum non kat bandaji nani kala mo jikko hedaade qur'an yo hedo sibi allah manan hen ko allah wi nana hen ko nana allah halno mana paamun gando hunde fakkat wada qur'an wadde ko billil gajjal fay haani hore mu wala dum non de ko mana o wi yak yam hakullahu riba wul be sadaqa o mo risna denda ngal cakkoto kala badir do mbudum mudum sibi allah onna sakke kon jekki million ngaji jeedi wade kabri cerno wina mahir dum tay ba mako ko ci pawedum a dañi bon a woppi ba mako ko ci mo wad e on mo bida ko cerno jangal yalla hayo hayo ay jawna je wurbi sara dal wallahu na allah do la yuhibbu ida kullu kaffarin kala ubbo ne mala an atina la akimi bakko din o yida dum kullu kaffarin atim kono non gudi inna kabiti wanda turfa alladina ben amanu gongin ba allah badaw amilu sal ngol golle majju wa aqamu salata min darani julde man wa atu zakata min dukki asakal lahum nawadani bi ajruhum jub mab inda rabbum de bangi jomi be ummata wala khawfun qulul ala alayhim de mab inna wala hum yahzanun be qur'an sunna de jango yom qiyamati yalla watina be qur'an hulde jango yom qiyamati sunna de be yalla watina ya rabbal alamin ya ajrul ay kuri ko cerno funte don tan on ja fama cerno wi on ja fama wana gongo ko funte mo nyama kakama setu yawnje ya ayyuha alladhina amanu ihimul billah ittaqullaha handen de allah watam bade badaru ko perna takya kala ko heddino min riba riba in kuntum mu'minin so tawi ko on gongin be al kala ko heddino on riba ina woni juude modon tinde biite de ladde aha dum non ko nyamal wana kan so beda ya as ngubba wana nayma beda ya yor wana oto ma beda ya duk wana ko beda ma beda ya fon bitay de wana dum beda ya serde mam des nday riba awiya tan ya hirsibe be jibin nday riba awiya tan beda so tawi won nyamal e keddi biyano de sona ar ujinere de na temder na fawo he mbiyeda ko ya he ujinere ma temder de woppu ton hay wiide mo ba
afadan widam ban pakaje hay widam yasman afadan la yasman pakaje ko da witan goro kabu jara gashi ko yiddi ko mi halani halamu dum mi ala to amana ka ay aha gashi aja in Allah jara gashi ni fut dendangal udunna jama nyamlunda war fere ketta hore jawdima ko yiddi ko kubaje ma akki garo nayma woppu don don tan dan ko yidi ba ha way leej ay ko ran ya hirs ay ko ran ya wet ndeda ko ya jaggu ndido topu da so timmi hidande juudema ya astudum ha laaba hankadi fewti wonti jawdima fa o wi ya ayyuha alladhina amanu ngal ittaqu ngoppi ittaqu la kulli alla ndentude dum wadaru mbiite de labema bagge kala ko yidimina riba riba in kuntum mu'minin sey ko ngum melolo ni ko dum yaw fa illam tafa'alu satayu an badan dum on talibu dum wadde fa'adanu ngam bade bi harbin habd min allah alla wa rasulihi in la alla ko ngam bade hande ne awa on mayi god parce que nabina haba yalla tab mayi god parce que anda fo ma la bolde tuma o ko woni ah ha sey ko malaika anda anda ko ndewata on ko rew ko en to tous day on tobi fala kum na wadan on ruus on waliko hore jawdele modon tu on kepta dum ha laba fala tawlimu la tawlimu wala tawlimu la tawlimu on toñani hay goto wala tawlimu hay goto kadi ala droit ton jor fay kon non tan o man a wayinka tay la dum nyamna do zu usortin ko dem bes te o nyamlo no ko haw diuna bes mo mok parce manan ngata makko suwa ar o mo ñola ndey tan ko bes o nyamli mama 50 kilo wala 5 kilo o wonde mana on dara ko yettumiri manan dungu parce que ngata makko suwa nyamti donan a nyamli ma 5 kilo faw ma ko ngata so soñi Allah badi kessa ko soñi ko fu hawdu ko sa ta yettuma jodaw yaro ndo on sa ko ndo katam te ko batal takno ma nyamla an ko jobdal takno ma nyamlu dum dum non de jomra de wi na siftina en yen dogo bernde njur woyin kana tay mo laati mo nyamdu dawol fu usurti ko djum besna fa nazirata mo nanema ila mazharatan hawa ya jeba batan mo hama wul dawdo woni Allah wadi hikka tan dako sagor mi yaad na ma sa ko de do nyammin dum cugolon ma jeba non dew nirda bi hama wuri sota Allah hokki ma ngasma moddi njogo yami de djomra de bi hay dum puri moddi wa anta sadako hay wi dama ga 5 kilo o mi yafuri ma dum sibalam zakki ma khairum bur moddi in kuntum zawan la tim kay talam on don dal sin non gandi ko nombatu wattabu kula yawman yalam ganda ayyo wattabu yawman tulja turja ona mo jogo dum tade fihi e mudum ila allah fiya allah dum nakay thumma wafa takadum fakke kul nafsin kala fitandu ma katabat ko fagino ko wananu fadi ayyo la yudlamuna tabe toña ko nyande hen ko toña tabe an hawde ni ko ya ayyuhal ladina amanu ihimun kullal kimi de ko dum bada fo ida ta da yantum to nyamdo ngiri bi de ne nyamal Allah na hollen artile pop no leddi ardu annalo wurtat wallahi en kon lama sinna jangi qur'an tigdi kon addi jam Allah ko kabe arrahman kon ma andi ko woni suratul bagar ma lol mu hade arrahman hijba jeedi ko andi ma hijba cafande joy hijbe hijba tan ko andi ma ko wonto dum non wala wala jangudo haaro kali za hokka kay tay firan kon hokka ngi wonto ha bi qur'an kar ohu kar oko won hay hud kar oko hay hud ko dugo tan ko kuma ko dejer te ta hay huda am bay qur'an cedo dum non wi ya ayyuhal ladina amanu ay ya ayyuhal ladina amanu mu gulal ayyo ida ta da yantum sotay on nyamna ndiri bi dayna nyamale ila ajrin fa da dajal musamman innanga dajal ngal badi ko lebbi joy lebbi jeegum lebbi jeedidi e ko lebbi jeenay tan sal jabi do tan am jetta koy ko mi garo so mi arti koy tan sal jabi tutuma kaatima dum on ila ajrin musamman ko yi faktu bu tinne binde de do nyamade wal won yaptu yo windu baynakum hakum modon katibun bindo wota bil ajr on don taw windi koy dow nun dak dum nakay wala ya abu wota talo katibun bindo o kadi an yaptu bando windi ta kama allahumma to tay ko pularo way windu yo windir pular o way koy engale yo winde engale jango daña tan sala jabi o way windir koy fray yo winde fray o way windu ko arab yo winde arab o espanyol way windu yo winde espanyol kala ko way yo windu hen cetu won yaptu yo windu wol yumli yo fal yaktubu yo windu wol yumli yo habru alladhi ma ganda alayhi alhaq ettudo nyamande ko halta ko jetti kono foti wana jom jawdi o halta ko nyamla kon foti no halta ko nyamli do ko hun ko mun ko dum ya tribunal so wana dum hida ko ha lera tribunal to so tawi en jetti ma tribunal kayda di ngadda ma biya ma kaydo nen i wiete ko sharia wanno ko nyamli do o wi ko ujun naaje chapande jedde jeegum e temettati ko dum nyamli no kono tawi an jom jawdi ko an hal min gero ka takudo jabata kono jom jawdi o namo to do ko on foti halde ko nyamna to kono foti winde to koy dem gal nyamdi min nyamle mako ah ko min nyamle mako te jom jawdi nan dari nyamdi nan dari bindo winde kono way minda ko min nyamdi ala koy ala koy batta gida je koy mom mo way fo batto andu mo way fo batto andu gande de wana drima tan moy tawa sama de hun cerno samba tan de samba ko buri sambor parace hi ari ya jangini ma ngara sambatan de
innon de afam do fen o wal yaktub fal yaktub yo windu kon yumli yo habu alladhi man ganda alayhi alhaq jogi de nyamande janande o ko o wiyata ettuno makko ko tek jom jawdin tari bindo won tari nyamdi don tari bana ayo wal yattaqillaha yo hul allah rabbuhu jomiko wala yabkhas minhu shay wala funtu en hay hunde woto itu en hay buddi ko nyamli ko tan yo hal do woto beydu en buddi di hawela windude woto ulti en buddi di hawela windude bindo won woto jew mana wiide sa menni kam en hunde mami beydana hen teme gere wala beydan ma hen udne ko andata parce ko engel bindan kan ko anda engel sa yeni kam tan mi beydana mara ma hen udina jeedi mi nanane mana ndokka mi udina to dadi na dum non ndokka kombinan don wala akko ni secrétaire e nyamoto kombino o woni yemrad woto won ye takilla yo hun ana rabbo jomi ko wala yeb khas min musik woto nak o do funtenay ko o rena goddo fa in kana alladhi alayhi alhaq fatawi mana alayhi alhaq nyamoto do o safi safihan ko kudo aw da'ifan wala ko lodo ko wayno mehowo en mehowo sama halo de bata joglido wala ala ko nemsad hala ka de bata gasbe wala ala o madanna wala ala kanko kay mana ko dotom woni demgal takungal do do defo wala ala wondi ko rafet o mo otta o mo musa o wawa hal wala ala ko ko putko o mo wonde boko ko wayno woko woko woni mana ko wete morti ndod goddol ngol na puti ndey tan mo yidi halde ko no wawa jon non wali yuma ko yo ardaro yo min tokni ko ujunnaaje nay tan ko min yiddo ya dakar mun na mo tonuma safriyo dum non ujunnaaje nay be so Allah jabi so min ngarti Allah hokkima jam mana mo yo ujunnaaje mana yide ko min woni mana kala o makko eyo ujunnaaje nay be so Allah jabi so tawi hayso ma yito so Allah jabi min ngitti jawdi makko min jeemi min jomma ujunnaaje mana nay dum non windete ko jawdu bon dum woni mana wi woni kana ledi tay on ganda alayhi alhaqu nyamlo todo o safiyan ko puuda aw da ifan wala ko lodo aw la yakuni wala hatanan an yumilla huwa ndo khabarta kanko fal yumli yo hal waliyu hu ndeke en gandi waliyu kap fotan wi tan wali kari ko waliyu labbe cer sambako waliyu labbe cer dum ko tiakande be firak fal yumli yo hal waliyu hu ko ba wali yarbe je woni waliyu hu ko mawdo makko gondo responsable makko gondo gaynako makko ayay gondo mawni ko wala ba makko toko so wala kaw makko o do woni mana waliyu hmm wala jongal makko il adil taw ko do mun dala o do ngi goddo was tashidu chenna sahi bayni sayda jidid mur rijalikum taw ko wal modon nek ngadde worbi do ndaro ceto nyamlo to do ko nyamlo to ko ko won mana to don binde kare kar no tawando nyamlo to de wala wa illam takuna rajulay ton donki dangi worbi jidid kino de kam bade heddi ben ray farajulun gorko goto wamra atani e kumba en jido yo ngar ndaro eyo jomrade wi yoro bidido ngar ndaro takkundiray gorko goto be kimma tat be do mbade mana mbade seedeji kabin bi aha minen kay emin tawa min bidin kari o wede kari o wede kar o minen tawa de nyamande battende allah hi kari nyamdi kari be binde min man tardo no minato ada dum ne ette be bela non seedeji wana ne dubeta ko labata ko seedum as labato jiddo seeta do seeto tigino o yidun ne kay wona goldum fa illam anta billa ihdahu sanan rewbe dido be ngadde ko antu dilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra sayiro bi dit nambade ko debbo manano no debbo way yontede yodini fof e yo kono ko be bal ali fasal be de bal ali fasal be no bay yodini fof balaje tuppi de sume en tuppi tondu wotre mbajol bay yodini e be tuppa ko tonibe be non bay yontede tay balani fasal be allah akbar be do bajo e be do mawnutal ay indi dina muyne ne be do talla tan hakki laje be do jintat no indi di mbata ya jintat ni ko non hakki laje mbata jintat dum wadi debbo tugulol nandi dum wadi rewbe jido ndendin te ngona gor goto mbawa setade han dum wona jaldabe non ko muy not so debbo muy nantal en dum ko en di jolde wala dum no wota fot no wida mbada succe wala be nan hen orase je ndir en e succe la pour mbel na wada jolde do bolli put dum wona gor deb muy no en di bum mbawa ta darat ko mo rebe tatto ngom bon tubu ko do kon wala cema dem tubu ko hudaade alla ben ko peste kudaade ko taatiibe ta hen lahe be malki saabe perdube perdinode ko to nyamti nan oy do non antu dilla ihdahuma wata hen debbo goto yejjid kato dakira siftina ihdahuma hen goto alukhra goddo no reni goddo yaw aha wala ya aba suhada oy tinno de ko non bada fof seedeji di wata cal ida ma du utu tabi nadda wala ya aba suhada o seedi cal mu ida ma du utu tabi nadda wala no goddum san wala tasa amu wata ngame onon ne kay e heema bindo wata wi of dum do dal of na ina hamni windire kuwa ko sheedano fey kuwa ne heewini fey kuwa e kali cewdo pawine non hey kuwa dum do ko gol ay kuwa kuwa ko hala juddi je nanta fulak jol fum labal dum non de wadde kuwa kuwa tan ha tan da windut
undo jumradi wala tasamu ko ngame antaktubuhu ni middatun halaka nyamane de saghiratan ko fonde mayde aw kabiratan wala ko mawde mayde ko ila ajalihi ana ayeto najal mudum san ayo dalikum dum da aksad bu won nunda enda laja bande al woni aksad woni nunda dum woni to wino ban god aksidu nunde dum woni aksad bu mundu enda laja bande al wa ak wam buri fo cenade kadi sahadat wonande seedeji di kadi mana ko dum do buri moddi moddi mudumen setade ko winda buri moddi inde mana winde tawa dum bu teskinde san wa adna kan buri labbe kadi an la tartabu woto on jarto dinde ummido ko gona addi kartabal muhaahil kalita gona e wadde an kamande samba de wala ngebbe nyanande yi ko ndawanda bina fot yada majji ni ala hasan mi yomma hasan de mi yomma min kam du kalum salat ndungu wand ko no fonno insha allah wona jiddon aha wona jiddon don hono fot ada andi kay u jinna jeddi wonno kanko jago wadum cappande jeddi derum rewma do yi ay min na ko min wala bindo son binda so tina dañi kala fo ma cappande jeddi derum rewma do inde ma bon biya ala koy ko te meddi jeddi wonno te jahammi de nelmi de ko gorgol kumba wonde ya manki dem te meddi jeddi dina manke pata makko nde wuri soti kono ujud naaje cappande jeddi e ko barami do bi mamu ko cappande jeddi dina nyamlu ma ay cinna min dana ma o ton bonna wadan na njehal a jofni halaka fo jom hakki lanka no way fam daka njehal illa an takuna sawanatun la tijaran julab o yi wasar winde de ko illa sawana an takuntum la tijaran julab hadiratan jodi ngutal e yotu diruna ha odon jirla dum bayna ko makko mum dum do aran ko jom panyeji goro en dum furnaaji en ilahi jom matalaaji en ko beedo arani jom masinaaji nyotoji en e yo jom otoji en ari was mudu men ari nyari mudu jetta otoji landere weruuti don and landere wer kam ko jamde jamde wona mi jetti landere weruuji modon didi mi yimi yeyi ni don non ari was amen ari on garni landere weruuji modon ni dan fut dum toglani winde de ga wala panyeji goro en ilahi faade soldeji mbatan en khumayni ji gari khumayni khumayni tan soldo soldo ta wona dum non wala ko dum mi jetti soldo wala mana kliyaram nen tari mi yeyi ngol soldo wal mi adana on kalisa wala mi yeyi so ari was amen mi do kon soldo wal mo ana do falaysa alaykum wa idunna falaysa alaykum junah bakkar lay modon sanne dum an la taktubuha pour wadde on winde dum de dum alana on bakkade dum washidu chenne non ida ta watashidu chenne washidu chenne fa ida ta bayantum so taw on pelti nyamno dirdo kat dum gadde sedeji ha ngara daro ko wala oro nyango dum san wala wala yidaro wat norne katibun bindowo wala sahidun wana sedeo bindudo fotani hudede jattede sede o fotani hudede jattede o yo man yafal wa intafa'aluhu son badi dum don fa innahu dum don fusuqun bikum wonti fasudagu burugo e modon tan e mutaqullaha kulli allah wajn non yuallimukumullah allah woni koy andinde en jangina en e yo wallahu na allah bi kulli shay'in kala hunde kanum kam alimun andi kayda allah ganno ko dum jippinon do tere de ko bilna wa nafte ko dum dum yaw aha budi siki banda o mata are wuddo de qawlun ma'rufun mat wa in kuntum sallatima ala safari o wi tagal ni bidan sadaka law dagin dar ko do dum na dar min ko do sel wa in kuntum sallatima ala safari ko tan dal gondol e on sa ayim be ko dani be mbadi set ko bana bana en na bada commerce na jeya solleji na jaar na bada dan gal na cogo bal na bada nay en bada hul fon dalu dinde san ko commerce na jeya o mana wo ida wa in kuntum sallatima fi ala safari ngonda ko dan gal fan tajido na nyantum kaati bun bindo kono mbatton on sa mbatton ko ni Allah na jangine kadi o do ko tan o wi farihanun bade jukunde magbudatun tamatonde be neddo wawi hebde waday joganay mudum mana kanum tawra dum tamde ko wayno chakka en wayno tallal kangen wayno libar kangen taw way dum moktude e yoko dum woni ko tottataama wona tayle wona wiide mi tayle ma puccu nana wura amin hedde kunde andi dum wona hunde am ton e dum goni hedde sin populaire mbiya tayle kam puccu kunde dum do wona nebe jabaddu to wona to kangal chub e dum non deke farihanun ko jukunde magbudum tamatonde ko wayno tallal kangen en biya bo dagal do ndokamde ujuna sap taw tallal kangal adi yen ene jara mana cappande jetre ujuna kon non yore ko ujuna sap tan dañako badda hirande potar de do bal hade ma yeyde goddu ndita mo ujuna makko sap de kepa tallal makan ndeweni makko don fa in amina sayhuli ba ba'dukum goto modon fo badan goddo on mi tottima ujuna jam sap rukam tallal makan ene wadi cappande jetti hotan way fal yu addi yu tottit alladi mi ganda o tumina holanoma amana taw ko holano ha wores ndako mana yo totti ni inde ujuna jam sap totti ani tutam cella war wi kay mana min kay lubna makal ko naro kan mayu andum ko dubna nakal wana dum non de dum ci dadu yone de rent wat non
wala ñu goddu te wal yattaqillahu yuhun al rabbahu joyu ko san wala taqmu wa tuude as-sahadata shaydan fa qoy o man yaktum hakal o musudi dum fa innahu al-qan asimun qalbuhu berde mako berde wo fore allah fatam bori da andi gonga cal da dum hal adi ye gonga cal da wido hali gonga adi hedi gonga hale ha faray o do banda gona wido e ya barkin kalo banda o e ko bonno ko toño mele hala kana wasa fame a malki sama a gani bone sahibi sangara yar ade ila rewta allah ne de hedo tafsir qur'ana ha faro wona wido e o ko toño hon wallahu bima wallahu bima tamna ko do ngol ko alimun mu ant walillahi ba allah jey ma fi samadu kono asma bi jeedo ma fi la ko de jeedi di to fayin tuddu son penini ma fi am fusukum ko wonengere pitali mo do ko aw tuxfu wallahu turi di ngande ko yu hasibukum bi allah ma allah hasbiru din jango yeso makko iyo wa yaghfiru wa yafu liman yasha'u jidda ya fe de wayu adibu fiha allah ponna man yasha'u jidda fiya de ko kaba tajam iyo wallahu allah ala kulli shay'in kalahu de qadirum hatani kal آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله أي أفهم لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وآطانا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كتبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على الكافرين قد سورة البقرة جوفي ما أنا أنكم نوينا يلتي سورة البقرة ني وأنا نقول آمن الرسول وأنا يتمد وي آمن الرسول ما أنا آمن قم يا رسول نلعب ما أزوك جبنا إليه سيدا نقم ربي مرد جميكو أي والمؤمنون قم بل بيتو كلهم كنوا فتري آمن بالله بقوم يا لوبلا إكتيا بلاك جمكو دي أي وكتب يا دفتنا قد ورسول يا نلعب مكو بي لا نفرد من كيرتا بين أحد حق حي قوت أي قوت من رسول يا نلعب مكو بي وقالوا بهم يهودون سمينا منني وآتانا من دفتي غفرانك ربنا يا فيا ماذا بقتني وني غفر وني غفرانك ربنا وإليك المصير قد ما ولي جانج لا يكلف الله نفسا الله سواني فتان إلا وسعها سوانا كل حتى لها أنا وضني فتان ما كسبرك فقتي وعليها قوضي ما يرفعيك دي ما كتسبرك لكل نسي دي إجادة بندك دي كنجو كنجرون تدو ربنا جمال لا تؤاخذنا وتجبر من مك إن نسينا إن نسينا ونسي من جديد أو أخطانا ولا من جومي ربنا جمرة أيو ولا تحمل علينا إسراء وتفو منك تدمك كما حملت ورنا قوير لأدوم على الذين يدوك من قبلنا أديب أمين بي ربنا جمرة كدي أويما ولا تحمل ولا تحملنا ما لا داقصنا بي كونه قبل قل لأدوم كتن بي وعنا من وارانو ورفو من دم سن وعفو عنا يافو من وغفرنا انغسنا بكدو يمن سن وارحمنا جرم دامين أنت مولانا أهون كلفة أمين فانصرنا مبلا من على قوم إيهم بهول بي الكافرين يدب على بيان بلا من بيان صدق الله العظيم وبلغه الرسول النبي المصطفى الكريم نحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الصاهدين إلهي هذا حالنا لا يخفى إلي لا يخفى عليك يا رب وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك يا رب فجعلنا ذلك من المقربين فاكتبنا مع الصاهدين يا رب العالمين آمين جلنون أنون بندرا بمسلم جولد ودو سكيسون كبي بند أو موند ينبال كاري موند أنا جاء السباب الأمدو ين وأمي برسا طول وأمي بمعنى روس السنغال e ummi be dangana e lettre ummuri da atta e ummuri be mana hono bandaji ummuri da mana holton e dangana en khumma pulen e bandaji ummuri di mi zuira e delegation aji mudumen be do fona namno bandaji yo ngar tafsir qur'an gasinat e de fona du sen ay bude sikidan e ma daw ma en hamni tan ko badde meji garbe gene nduka ina nduka duko wonde ji khalifa general mudube ne e haddi popu ngini wala mana nyande feto chandum de ina putu ndira e katle gel dum musudum dum non biiri min kan wara kalne kam kan hala bubu dalam on jiri gita mon e television mon nje kalne suka mon be bi ay min jidi ko namna de bele sunu de boori ma tijjan bele nata jenga wala nata bi faanda ki nat ni sa boori tan boore ci tu wana farle wonno wana sunna medu lat on erkis nabbe utte dak modon mbele zuwara nabbe ne meda hen usman abu o do manya umuri en ko zuwara min de dina hamadi yo halane taw da suwa yetto e fama dum ko zuwara nabbe min de o do manya jondono aryam ko keto kaydaaj makko nani e ko jondon be tuddi dadido hatib addi do na wadi en mana kadi kalis kadi mana de dum do yen dar dum bandaj dum nan tan alhamdulillah rabbil min mi soudi en bandaj itto premier ma ko wadana ko min ko rabbi din do sallaje tebe jidi ko tafsir qur'an dum non ko mi ganni de sallaje aha
kambe erkisna be e wonde risator be fu ko dum be nami ko bandaj tafsir qur'an e ne gande ken folde sab gadde meji kew ngari do e am manami sew ñen banda fay neema gadde meji di mbi wonde metti dum fop ko almumur be ndokuno wir ngari mu men nduka mbi ngi e television khalifa jero itti jaj pokiti ngehi hen goto manana ñende jeet ñende no gasa jeet lewru jeu lewru mendu on na tawtara manana hono anniversaire e hono e no sandu sandu de wata anniversaire Dakar de be bi xalbi dal goton tawtara ha labbe o wi ina hala hande ko hay goto meedan tinde leydi ina safta on don sirru hande be bi mo holli dum o wi wonde wonde khalifa dal won won mawdo goto e l'islam yan ko o sodan no dum leydi pour to tawi Allah betti dum mana to mayi ube don jon non e o wi kanko labbe o kanko sodani on don o tara pinitom civil do de lawol no wiye rue de Corni hakkunde mum angal Alhaji Malik be mbi don ko estate wonno don estate gonno don o wi kanko sodani on don khalifa general wonde mana yo so tawi mayde betti dum yo ube don jon non on don labbe den haldum nyande hen dum gol kongol hala ko e radio mana te khalifa general on bari tan on don setti tan gitum beddi gol tan buuci labbe o taw do buuci ma candum non mana dum don be njidum ko television ko musibe kambe gadde meji di musibe na seenu seenu fe muti almabe ndog ngare men bibo onoka mele e dagal mi jotti kadi balde jeetati kadi lewru mana men joen wonde ndudo kadi e kadi be njigi kadi khalbi dal goddo kadi on kadi ko khalbi dal ci jani on kadi ummi kadi yeyi hajju popu ngi hokka place kamle be njidume television na hokka place ina kusindira kamne labbe dum non kambe dum na musibe e be mbino yimbe e der sardiji lawol ci jani sardi bato nogato e mbino don kala wali gurdo may ta juri ma dum ala woni sardi nogato mbi ko woto hinnando ardi kono sardi nane der lawol ti jani be mbi wonde kala wali gurdo may ta juri ma dum mana ina wayna boli ma ti jani jon non e do khalifa jiroj kam holko wurtime ne butirde katolike dum do kam bele ko l'islam bele l'islam yami do bal dum waddin kadde me ci mbi kam woni miijo men dal ko borat hen godon yette ko ba jeya ko to hedde podor to ko khalifa nan maw e koy koto police central to ga o ligoto e goddo kadi ko gendarmerie koto gendarmerie to ligoto on kadi ko khalif ko mukaddam on kadi arido e on non ko kam gelle fuko pular be kala ina musibe ne feewi sabu album ba fuddini be dum non tan be bi ina musibe jon non be namni be bi wonde mbele fati mana catholic o sodande cerno l'islam yanki o fabrika ko wonde senegal bittini ala do ubba to sodna ko dañata do ubba walla kanko won ko won cerno meedi sodna daga do ubbe e der senegal walla kanko cerno mate ala do jeya e leydi sa ko nawde to do non be bi wonde musibe ko won cerno ubbono dubbi nogas jeddi ubbita itta to dakar to nawta ko luka ubbo ya to der galle mudum be bi mbele maayde na wadde non be namni mbel ne laadal meedi wadde non be mi ne laada mana kanu baamum be da hamdo may ko wolde ut ter kon yaara e dubbi tati mana kon non ay on hamd nelaade woni madina duubi jeedidi artirani hamda mana e gedale bagiyede nelaade yelti adoko ton woppi ham te ali ibn abi talib kan nelaade diidina gedale bagiyede o wi kala ubba dan hadbata kono ali ne may kuubale artiraka do ko kuubale li dum non tan burra bidde ko kambe mana rusobe maade par tubabe wala rusde may dakar far dum tawon wala rusde may mana dakar far ti fuude dum do ko sangarte heewde kalitam aha heewde kalitam jetu goddum ala kono wonde kam wonde ko fadila Allah wala ko sunnana dal haara meji sappo joyi dum non tan mbudi tikki manam en beltima ene jonnon an Ousmane Abou ene yodi mbadon cednali modon faade mana e dangal duwada nak kala ko bidon mabbe bolal ngal mbadi lal gorat nan de min kan min dum hey min wi Allah sin jinda an ci hey ke ben ganda nan ganda je ndo ngeggi do won jagga ko jaggete ko deftere Allah sunnana lal kala joggu do ko wana de do geddi dum ci hore mum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تقل لنجد